problème na ari mon Rebe Africa Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam Rebe Africa rama Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Film TV caggal jettuɗen Allah en juure Mouhamadou Tuwaɗo ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe meɗen en juurima ceerno men papa men wasila meɗen Nouroudine Hamad Aliou Ray gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko juurima ɗon dendagal seereɓe furankoɓe en jetti Allah kadi nde hokken cellal o hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha woni émission men Debbo Africa taw ko ɓinguel moon ni no kemi wiide badiragel moɗon Sali Dia debbo mañum liidu bani buuɗi sippatoroɓe sippata jamdi heewi waɗan ɗon hande kadi en gartiɗo e Debbo Africa en garti tigui kadi e yiyande Debbo Africa tigui nde tawno sen mbi Debbo Africa tan mbiten ko les femmes braves mbiten ko dewɓe tigui dadiɓe dadi ene kabɓi guddu mumen ha tiiɗi ene mbi kalɗo gorko moƴƴi ma debbo moƴƴi ɗon wadde hande kadi woni invité meɗen ko Kadiali so tawi en mbi Kadiali min mbi debbo mo Mbolo kono noon sen mbi Kadiali min mbi debbo mo Yoff sen mbi Kadiali min mbi debbo mo place BCAO nde tawno halpuro eɓen mbi kewi wiide kala ɗo neɗɗo dañi jaam ko ɗon jeeya wadde noon hande Kadiali hay so woni debbo fuutanke hande Yoffnaɓe ɓe walla BCAO naɓe ɓe ene panoromo wadde hande kadi kanko woni invité men en gandi en meeɗino invité mo e dumunaji ɗi to jawtuɗi kono noon nden ko kanko tawno meɗen ha to e lokkoji meɗen Film TV hande noon ko enen tawimo ha ɗo e nder place makko eɗo woni suturo makko ɗo eɗo woni yeyirde makko ɗo eko ɗo waɗi ɗo hande haw anda e Kadiali wadde noon hande ko émission Debbo Africa ko waɗi déplacé ene ari ƴewde bandum men woni Kadiali Debbo Africa Kadiali min calminma min juurima min ñaganmam Allah moƴƴere seydili mi salmitimama Sali Dia wettinimama salmini bandiraɓe foof e endam meɗen mi salmini bio mbima e mbimami mbima bisimilla ma e Seka Dia mbani mba Kadiali beela wottaki aɗan liliɓe so gottaki tan daɗe pamɗat te mboɗa andi wonani kaldata ɓamtu dade ma nde onno Dia Diaw so ari tawi liide ko jogornomi ñamde fo a ñaami siko noon ni wawata wade ni ko ni wawata wade aɗan ɗo wiyata jogui konngol heewi faaro liliɓe en keewi faaro non hono mon wodani ɗum ɗo noon ko beelamma men mawɗo Kadiali min calminma min juurimama ko ɗon kadi dewreten calminen ardiɓe Film TV woni PDG meɗen Daoudou Moussa Dia en dewre makko kadi en calmini ɗon mawni ko sehil makko Harouna Moussa Dia ha toon Burkina Faso ko noon tigui directeur meɗen général mawɗo ardi bonnani kaw Samba Diop en calmini ɗum en juurima ɗum en calmini kadi nene meɗen sehil meɗen goggo meɗen woni yummum tigui Film TV woni Goggo Rugisal eɗen calminami ɗen juurama omo tawa tigui hande jonde nde omon to omo lobbini omo daara meɗen wadde en beltanimama ko ɗon dewre hen calminen personnel Film Kara Kadiali emin mbima caggal nde min gandi ka debbo mbolonade so wiyama Mbolo ko Mbolo mo Birama ka debbo fuutanke kadi ka debbo pullo tigui nanowo pular pano wiide pular min mbawi andude seeɗa e parcours Kadiali o holɗo rewi holko waɗi haɗum yettade ɗo ɗo ñettiɗen ɗo hande woni wawde hande wonde ɗo ene jogui place men yeeydi ha Sali ko jogade weltare mawde wonno plateau mawɓe rewimi hen dañmi hen kadi ɓamtare mawde machallah nde garannomi toon nde ya 2 ans hunde wayani ni wallay gon changement kewɗo waɗi hen machallah kono noon sa arti hande eɗen jewtere hol gonɗo Kadiali ko jogo kadi weltare mawde weltare ha ɗon wawi haadde yan silli Kadiali ko debbo mo mbolibirani mbirɗani mawni ko Yoff Allah waɗi ɗum e lebinkoɓe kono ko pullo ɓi pullo eyyi Allah waɗi noon ko ɗo Allah fecci hen ko ɗo asgaji meɗen woni ɗo ko ɗo gonɗen ko ɗo asgaji men tawat hen ɗo ɗum tagan keccuɗen e nder diwali Yoff eyyi ka debbo mo ganduɗa fuutanke gonɗo ɗo e Yoff koɗɗo ɗo e Yoff kono minen fof min gandi kadi wonko min nani seeɗa e colli ene cirka e mbiya wonɗo ndewnoɗa haɗuma yettade ɗo aran min ɗon Kadiali min ɗon sa namdima omi mbaɗa welto hen on noon ndeysan aduna kala to mbiɗa ko goho fuɗɗata toon kono mbaɗi wiya neɗɗo kala to mbawɗa wonde saɗa joguima fulla ma e fayida ma a joɗima saabu Allah ma mende Allah arat tawma ɗon min fuɗɗore Kadiali mataw aduna foof aɗa andi histoire Kadia kono wonno ko histoire belɗo haalde haaldude histoire muɗum ala ko bonnata hen e seeɗa bon Kadiali fuɗɗori ko 2001 chaque jour jewtam mbaɗa haal ɗum fuɗɗorimi ko 2001 nden BCAO wayano way hande
min tan goto hiver vacance no waɗa woɗɓe yeedoɓe hen kono hiver ko min tan goto wonon ɗo e sukaɓo e taabilam somi dañi temedam nayi moƴƴi somi dañi ujunere moƴƴi wonno liggey mbawa naftir hoore ma ala ko ɓurɗi welde min puɗɗirima noon to muusunoɓe kono hannde alhamdulillahi rabbil alamin eyyi Kadiali a fuɗɗirima ɗum muusi alhamdulillahi rabbil alamin Allah mboɗo nana e collini sirken mbiyano Kadiali ne jowanno théâtre théâtre o ko avant ko aɗa watti yeede liɗɗi ɗi walla ko après non théâtre o nanni hen ko 2008 2008 théâtre o nanni hen ko taw mi waɗi divorce 2006 gartumi galle kaw men Bena Brak Allah waɗi gandirmi e Aïcha Wan mi salminima on debbo pullo moƴƴo konko jeeyi sababu ha nanne groupe biyeteɗo Timtimo si mi waɗimo ko seeɗa mbaɗɗamo ko seeɗa mbaɗɗamo ko ngo ko avant aɗa naata e jeygol liɗɗingol walla ko après non jeygol liɗɗingol ko 2001 ɗum ko 2001 ga hen ko 2008 nanni hen d' accord wadde jeygol liɗɗingol sen garti hen hannde ko tagui hannde wiya hannde Kadia par ce que eɗen gandi mogo ngo hay sinno a rewini hen yimɓe teskitaki oɗon banggue hannde kala biyaɗo Kadia tan wiyete ko BCAO jeygol liɗɗingol en tant que debbo pullo en tant que debbo torode en joganoki aadaji yaaden jeeyoya liɗɗi en surtout liɗɗi juɗaɗi en holko joƴƴinma tan ha miijiɗa min Kadia mboɗo foti yaade mi ƴetta table lam woni no mbiɗani no puɗɗorinoɗa hay sinno ko 100 walla ko 600 keɓanmi par ñalawma walla par kikiɗe yomi yaa mi fawa ɗum to e place BCAO mboɗo yee liɗɗi eyyi mi arti seeɗa tan guelnomi jabade mo gollon konngol e batte théâtre Pularo min derlima fo ɗum no feewi wonno min kam neɗɗo jiɗɗo Pularo min derlimi hen ala to min jahani e guure xeyna ko juya e kasataji heewani kono komin mbaɗe sur chaine no woni leydi hande ala tan jaadimi Mauritanie mbiyata ko ɓeyɗo ganduɗa ni Kadia BCAO Allah waɗi aaro mi yiyani hen hooram sa woni lumiére responsable ɓesɗo won to jiɗɗa darnade ɓesgu ma gonga jiɗɗa leñol ma ko jiɗɗa ɗemgal ma foof ko liggey ma wawi waldemo ko enen leñol Pulaar wiyete tan yo jokke golle a dañata sponsor a dañata duusoɓe hunde en ƴewmi caggal e yeesam gandumi mi arti mi wurtina place am o mi daromi liggey ɓuuri wonde mi gartam gartam ɗum tagui guila 2012 gartini théâtre Pulaar ni réunion de Pulaar ni gueɗe Pulaar en gonmi rukkam mbaɗɗa concentré o hankkadi e jeygol liɗɗi ma e jeygol liɗɗam par ce que muusino te gandumi ko nafarami ko woni komi liggomi naftoro ko ɗum woni faram hande ɗum tagi noon garmi ko puɗɗirimi pour yeede liɗɗi mi arta hen min kam mi yofnaji presse par ce que garmi yof ko mbaɗa yaade duuɓi jeenayyi ko yof pijmi koye subaɓe pijjumi koye montagne nden yaɓoy en liɗɗi en ko hen min piji Allah waɗi à 2001 janumi ko virage jimi debbo goto jiɗi min pourquoi pas mi wawa wadde ko BCAO ɗum addi noon garmi mbaɗmi créé BCAO nden noon wayano comme hande ni no mbirumi nane ni ɗum jeeyi sababu noon hakkanti noon wonno soɓe dañi mbaɗa daña budde e busa pop mbaɗmi ɗum sihir mbaɗmi ɗum giɗam mbaɗmi jewtidiɗam par ce que on jamano mboɗo sohlunoɗo ɗum ɗon kon ko liggeyam o tan bonnomi concentré o pour wawde wadde avancé beele nden ene weeɓannoma e gueɗe ɗiɗi hen banggue goto ko yimɓeɓe surtout enen fulɓe eɗen keewi famɗinde neɗɗo surtout noon famɗinde gueɗe golle muɗum beele o no wayi no foti waade e ɗo jibinaɗo pourquoi omo liggo ɗiɗo liggaji pourquoi omo yeeyi liɗɗi beele a nantatano ɗum kettukuji baaɗi noon beele kadi gueɗel gonguel nguel banggue financièrement nde puɗɗiɗa nde muusano aɗa finanno ñalawma goto taw yimɓe gandama par ce que mon foti andi commerce ko ma gandeɗa nde yimɓe notoma nde poti notirade mi jiiya hen hoore ma beele a fintano ñalawma tan mo ganduɗa jeeya juuɗa liɗɗi ma lamba koota keɓa ko muusma eyyi sa namdimamo mi mbaɗno puɗɗoromi nde muusano en tant que debbo Haalpulaar surtout toroɗo noon fina yumma finani dawi ne yeeyi liɗɗi bamma finani dawi ne yeeyi ni hay goto e endam ma musino silsino gummimi yofde gartumi e kuréel jam nde somi fini mi ummima Bena Brak mi dawi ga hen ɓe mbiyon won wiyannoɓe gon koye fijoyde gonɗa koye fijoyde woni e banda men mbiyano ko ɗacci o ko geeƴo o yahata so wona omo yaha omo dardarna te ala ka ɓe gandanma tan tan a wi geeƴo yeeyat tan ɓe cikkat ko goɗɗum nden image geeƴi yimɓe cikkatino ni ene hulɓini kono ko kewmi wiide ko ladde anda ɓimoƴo ko ɓimoƴo nande hoore mum kono ala kami dañani hen ko musimi noon wiyani noon guila e fulɓe ɓe ko guila
enɗam ma e ƴiƴam ma wiyannoɓe ma hanke ko huywere nde hannde ko ɓen mbiyanma ndeysan ko jambar ɗum tagi noon mbaɗa waɗa wasilo kattu mbawɗa wonde won debbo won gorko horsal wiyete andu hoore ma ganda ko ummin ma ñelowo ma ar ma Allah laɓɓin fof haalama lay gon no woodi noon musino noon trop musino e welani aɗa yatta kureji ma walla won yimɓe min mbiya naggam e naggam min guilay client ɓam par ha toon histoire kala e saaha hay somi haali pular walla wiyam debbo pular min kaala kono haal pular en affaire haawoɓe kono haal pular en tan wonko haali kadi haal pular min client wi kam ɗo hen an hol haal pular yeedi liɗɗi mi meeɗi haalde ɗum e émission meɗen goto mi anda saɗa watte hen haqqil no jeeya ko ɓuuri musdema kadi ko wonma motivé eyyi hol haal pular yeedi liɗɗi keɓi hin mbima haal pular wawi dardal numbuji beddaji no waɗa ko fewani wasama debbo haal pular daro e nangue ene yeeya ko wuuro suka e muɗum aɗa waɗa ɗumen hen yawre aɗa yawa ɗumen hen mi yiɗa wonko jaabi momi mi yiɗa reftude hen ko rendo heɗoto en kono sama fe mal kamen kono hande ko ɗum waɗi kam kajjama gonmi ɗum wonma motivé machallah caggal oɗon banggue ɗeɗon caɗele on banggue caɗele oga bingo bimami yeyde nde beele au début ene wemno hande machallah no ganduɗa aɗa yeeya aɗa yii hen hoorema aɗa dañi no gurduɗa hen no gurduɗa ɓesguma ha hande kadi machallah famille ma fof foɗɗo fala jeɗaɗo ene ñaama hen ko Allah ha jani ɗum au début holno wano e makka dia eyyi au début ko nden liɗɗi ceerano te nden kadi ɓurno hewde ko wayno tourisme en tubakoɓe en ko wayno nden Sénégal tourisme nden ɓurno hewde eyyi watta ɗo hen fréquente comme no hande ni d' accord nden hassino ko temedde ma nayyi sa yonta aɗa wawi yaade gueƴ to gortumoɗa sowoma liɗɗi gara pawa sa dañi client ma tan junna ɗum sa dañani client ma aɗa joɗi waɗa ata e ma ala pertement kono ala pertement d' accord ala pertement ala no gartam noon comme joni ni ala no pertement par ce que no liɗɗi ɗi keɓirtono nde ni ɓuuri webde no heɓirtono hande sen gari ɗo liɗɗi ɗi keɓortoɗe hande oɗo jamanu mo gonɗen enen foof ken rewɓe hande hay worɓe ene gandanen ɗum sah noon enen rewɓe ɓe ganduɗa eɗen jaaha jeeriji eɗen cooda ne wiye liɗɗi ɗi ene ceeri hen sahaji ni neɗɗo yaaha jeere pour yidde dañde liɗɗi taw nawa kalisi muɗum pour ne yiye liɗɗi ɗi sohli ɗi ko probléme onon ñande foof oɗon daña liɗɗi ɗi oɗon gadda ɗumen holto kajja en keɓata ɗiɗon liɗɗi tan ɗi ganduɗa machallah kala ñande ñalawma pinɗa sa ari ma taw eɓe joɗi ɗiɗon liɗɗi eɓe joɗɗini ɗumen eyyi mon fof e rokku muɗum mon fof ko andi coodowo ko heewi jiida tan coodowo temen nayyi ma temedde joyyi ma gonga liɗɗi ngalaka hanno liɗɗi wodde ko gouvernement meɗen mi waɗani politique haaltani pour aybinde hay goto kalde tan ko nafoore leydi meɗen licence uji ɗiɓe jeeyanoɗi contrat de licence en ɗi ko ɗum tagui baroji meɗen ni lanaji men ɗi e baroji mabɓe ni wona gotum kamɓe tubakoɓe nde ɓe gawirtini e enen Sénégal naɓe ene gawirtiɗen nde wona gotum kadi eɗen kadi wonto kalɗen so liɗɗi ɗi gonto en jettetako to d' accord ko ɗum tagui noon le 17 oɗo jawtude nanni journal o no haala président meɗen o waɗi annulé licence uji ɗi walla contrat ɗi o waɗano ɗum o racci ɗum wadde waɗama annulé belɗen ha hande kam belɗo ƴiƴam kono mbaɗa andi da 2 mois 3 mois Sénégal men mbatta ñamde cofuji e jaloñuji e yara e yahuji ɗo yimɓe ñamo noon nden ɗum jikkuɗa ne woodi aha no woodi si no woodi eyyi yallah waɗanen ɗum ene woodi yallah waɗanen ɗum wawatan wadde somin paami liɗɗi ɗi haɗanno on hebde ɗum no foti heɓiren ni walla yimɓe fof kaɗanno ɗum hebde kono heɓiren ni ko tubakoɓe ƴettata liɗɗi ko ɓuuri hen hewde par ce que banggue moɓe jarawta toon liɗɗi ɗi goni ɓe nawa caggal leydi enen wonɓe ɗo e leydi ɓe walla moluji meɗen ɗi so jeehi mbawa dañde liɗɗi ɗi to poti dañde par ce que banggue mo jarata o liɗɗi ɗi ngala toon ko ɗum addi saɗɗende liɗɗi ɗi d' accord kadiali so tawi ɗum yawti hande alhamdulillah rabbil alamin Allah cakkal no jaltuɗa e kirtukuji oɗo debbo pullo pourquoi mo yeehe liɗɗi e o woni koye fijoyde hen sahaji woni no mbiɗa ni jaaha coodiya temedde gadda joƴƴina so tawi jaari moƴƴi so tawi jarani fawa ata e ma e tout hande alhamdulillah rabbil alamin Allah kadiya min tawno ɗum ko less nde garmi ɗo rawane nde eyyi caggal nde garɗa to paari min gartiga e gottiɗen ñande ko ɗo min gottiti min gonno ko less hande gonɗen ko dow alhamdulillah mon fof ko ɗum ñagoto Allah min mbawi andude kadiya hande so tawi hande omo hokkanno conseil e yimɓe wiyoɓe hande min so tawi mi heeɓi diplôme am walla min somi heɓani wone golle tan mi gollata
par ce que ɗeɗo golle mi fota gollude ɗumen no yawa ɗeɗon golle holko mbiyataaɓe eyyi joni mbaɗa wiyani wajiɓe joni ɓe mbaɗi comprendre par rapport à nden so ɓe jii golle ɗe ɓe jawonnoɗe hande ɓe jawani ɓe meeɗa yewde ɗumen ɓe ene naftiri hen no feewi sah wona mi haaldani pour jiiye kam so saɗa pillile neɗɗo a haandi jomum ko woodi ko enen noon e halpere saɗa haala hunde tan wiide ko kewɗo faaro walla woko hollitiraki hono non non ça pas vrai na ɗum minen judde liɗɗi walla yeyde koko walla waɗde table ma syndicat kanko wawi wonde e aduna walla liggotoɗo ɓuuro jogo fullo ma e fayida ma walay gonga bureau yimɓe fof mbawa liggidade bureau noon hande won liggeyaji gandanɗa hoore ma ene wawi yobde ñalawma goto an liggotoɗo bureau lewru maɗa te an liggotoɗo bureau sa wettima aɗa ɓiiɗi aɗa ŋooɓa aɗa yeewa ɓeeɗo non non kalkaɗa wawa teddude hen ene suurma jarani kene jawɗa surtout noon enen halkaren mbaɗa hersa wasde ɗiɗi mbaɗa hersa yeyde wadde ɗum ngam mbaɗa hersa yeyde tufam machallah mi joni saha wajiɓe puɗɗi presque somi yeehi Fouta mbaɗa yeeha e luumaji he mbaɗa ƴeewa comportement yimɓeɓe joni yimɓeɓe wonno jamanu no muusi rewɓeɓe joni puɗɗima finde seeɗa ɓeɗe jeeya mon fooji ɓeɗe jahani ɓeɗe jahana kono nden ɗum alano won fo so fotere ko toroɗago fotta ko woodani walla ɓe janggui hemɓe dañi diplôme am min ɗo joni mi liggini ɗo hen ma won 4 personnes moy fof no jogui diplôme bac naggam bac plus naggam taw min e hoore me meeɗa nadde he école ça pas ça kono jaɓen haydara katto mbawɗa wonde jogde fullo ma e fayida ma ganda holo an caloɗa yawade ganda ko Allah tan wonde aɗa wiya nane ganoɗa nde nder tawɗa ko less ya 6 mois nde ngabbinmi ɗo henne nde ala harande mi haɓaka e aduna goo mi haɓama kami halpular on jiiɗum e réseaux sociaux he ɗiɗi ko tagui on waɗa ɗum ɗo mi miijaki henke te yurmoto noɓemi henke ɓe rokkonoɓemi ɗa tabir walla calel ko ɓen kam wi kam hande eyyi min jaddannomi ara e henke min joddo min jawta min gottoɗo ko ɓen kam kam hande kono mbaɗa waɗa encouragé yimɓeɓe kanko wona Allah ko meere neɗɗo sa waɗani ko boni a wujjani a fenani a waɗani koko haƴete e wuuro jogo fullo ma e fayida ma ganda ka ɓiɓɓe sénégalais ɓeɓe mbaye wuuro hene ko noon mbaɗa e wuuro he ɗum tagui ham yetta to yittum ɗo hande kono somi daranoki hande a ngabbata dow ha kada jooɗote donc wadde ko wiide il faut oger surtout neɗɗo alay saago suusa ɓe mbi so tawi ɓiɗɗo ari debbo nafani so ari no gorko nafata laaɓi kadi somin paami nder haala ka tan ko yaffade sous métier goppen yawde métier ɗe ganduɗen ko ɗum woni teddungal meɗen par ce que enen fof ɗen gandi commerce ko hunde duwinade nde tawno mbi rasul sallallahu taala sallam ko hen rewi hande Kadia ko liggotoɗo o daña ɗo e nder ñalawma goto ko alhamdulillah rabbil alamin ala yettel Allah ɗe mbiyanamo machallah yo juut yama won liggotoɓe bureau ji so lewru maayi ko ɗum woni salaire mumen taw kanko wawi heɓde ɗum e nder ñalawma goto wadde ko commerce wayi noon Kadia hande nan kadi ɗo hande emploi ji omono liggina ɓiɓɓe leydi ɓe ɓe ganduɗa yama so udditani oɗo place o liggini ɗumen hande taw kon gone chômage ɗum ko yettere Allah par ce que ɗum woni jaggude leydi leydi wona eta han wawi jogade ɗum ala ko ɓiɓɓe leydi fof poti darade mon fof ƴeewa holno wawi dañde hunde kare hen emploi ji ha wawa ligginde ɓiɓɓe leydi waɗa wadde noon rewɓe waɓen makko mbawa tan ko wadde ɗumen encouragé e yettande ɗumen Allah min mbiyanma yo juut so ɗum yawti Kadia ko ɗo gonɗa e BCA o caggal no mbaddumi ma émission rawani babam sehilam mo nidol neɗɗo kadi korsinɗo mo ganduɗa kadi Bosoye fof ne andi ɗum Agnam fof ne andi ɗum woni Baba Samba Touré gorko mo Agnam liiduɓe bande duuɗi sippatore mi sippata jamdi ko babam korsinɗomi no feewi ɗum tagui on waɗami suivre mi watta émission mo yeeɓani kadi émission mo jeeymi foof ma wadde hen commentaire uji makko positif o wi kam Sally mbimnama o wi oɗo ɓiɗɗo debbo mo jaltinɗa ɗo de o émission ngaji ma fof ne beelimi ko on e jeeya ɓurɗo weldemi o wi ɗum ɗo de ko faaro o wi oɗo alay saago o wi gandenmo aɗa andi kanko jokkodir koye tubakoɓe to e France hande minen ko heewi alda ko kanko adduno ɗum e nder Agnam hande projet ji amen kewɗe nder Agnam liiduɓe kanko addata taw partenaire uji amen français uji o wi ɗum ɗo de hay tubakoɓe wonɓe gaaɓe foof mbaɗa feere gandaɓe taw kala mabɓe garɗo Sénégal vacance walla wadde baɗɗo visité o wi tawne yaha toon taw wiyata ko debbo pullo wadde Baba Samba Touré en calminima wadde noon hande mi artiri Kadia ma omono Fouta noon ko poɗɗo hodde e oɗo mois décembre garowo mom wat feere so ari kanko wona jiɗɗo Dakar so ari tan o heewi ko ɓennude kono golɗola hay sinno ko balɗiɗo waɗi ɗo mo waɗa feere mi addanmamo jiyamo omo bismeɗo kanko ne beele partenaire uji makko wonɓe toon ɓenne so tawi gaari mbatta arde ɗo e se Kadia nde tawno mbi ko dokkata goɗɗo ñaama dolo ko dokka bande ñaama tuuto ɓuuri ɗum
so ɗum yawti ɗo e Dakar hokkude exemple tan e oɗon ha wawi teskitade ɗum en tant que ɓiɗɗo Foutanke enen fof ɗen gandi hande Fouta ala place uji baɗi ni hay sino woni ni gueeƴi ala Fouta maaji men eɗen gandi ko lobbiniɗi goni ko caggal so wiyama maayo tan ko lobbini wonani e dow tali ngo ko ganduɗa moni foof ene wawi wirta ɗon ɓenna hay sinno ni wona e banggue maayo walla banggue gueeƴi beele e dow taliji ɗi ko way noon Kadia hande jogaki vision wawde arde e nder Fouta udde restaurant uji baɗi ni taw kala gonɗo e nder Fouta so tawi heydi yiiɗi ñamde ko weeli joguima kalisal mum yiiɗi noose seeɗa ene yaaha nosoya toon ba jogui monam goto en saaha min wiyamo aso wotta créé seeɗa Fouta min toni nder mbimi nene garmi mbowla mboɗo joni lidde mbiyata ko hangama ala hangalde paami ɓe ganda golle ɗe mbiyata o hangama ummima Fouta Dakar aɗa ɗon jiɗi liggi no Fouta eɗen jogui toon projet ji kewɗi tabarakallah machallah mbaɗa salmina feeram docteur Kali Sambali minen jiiɗi yumma e baba komin jiiɗi baba kono cikkata ko minen jiiɗi yumma e baba machallah ɓe daari darde gagnant e men docteur Kali Sambali mi salminimo Kali Sambali yettonde tan gonnuma heddi ko gonni emin daari darde mawde pour darnade Fouta par ce que hande Fouta enen jeunesse meɗen o wawi wurnirde Fouta hoɗo mbaɗen anniɗe firti foof yejjor Fouta min jeyaka e ɓen caggal Allah docteur Kali Sambali emin jogui projet ji wallude rewɓe Foutankoɓe min puɗɗima hen projet ji wallude rewɓe Foutankoɓe won projet ji puɗɗade hen won hen ɗe puɗɗaka taw guila e école aji sukaɓe janggoyoɓe ngala diƴƴe walla diwan darima hen ha ɓen dañi école aji moƴƴe dañi diƴƴe moƴƴe ko wayno wuuro wiyetemo Thilomol min mbaɗi toon jardin mawɗo forage o tan ma won hedde 6 millions en ko waɗa alimentation ndiyam ɗam ko on banggue dardimi hen pour le moment Fouta ɗin projet ji joguimi Fouta pour wallude rewɓe Foutankoɓe ɓe ngala hôpital uji en walla laabi ɗi mettuɗi emin hen emin daari hen ballal Allah e ballal docteur Kali Sambali seydi ndi emin caggal Allah caggal ma woli yes bogo rafiyal d' accord wadde somin paami won projet ji joguiɗa e Fouta wonde puɗɗoɗen waddude e docteur woni mo mbiɗo Kalidou Sambali somi juumani taw ko bane gorko kono kam projet o kam pour wawde wadde toon restaurant o soir o kono en wawi aroyde à l'avenir inchallah e Kadia min paadi ɗum de par ce que Fouta ko wayno Sali Dia fof ko jiɗɗo noos min somi yeehi Fouta hay sinno ko balɗe hay sinno ko yontere tan mboɗo haaɓa par ce que min mboɗo yiiɗi tan hay so wona ko ñamete e galle ko somi joguimo weccatalam tan mi yalta wooda to dañmi ko ñaami hono Sadia jogor kalis ma donka ni hayɗo jaltuɗa ɗo ñamɗa wadde noon hôtel aji en restaurant uji baɗi ni en foti nawede Foutaji meɗen wadde ko weddade konngol meɗen wadde wiide hayso wona Kadia hande kala ɓiɓɓe Foutankoɓe ganduɗa wawɓe wadde hande investir e restaurant uji walla goɗɗum yo mbaɗ ɗum par ce que ɗiɗon liyeji ene cohla e nder Fouta ɗon noon salimi taƴani konngol ma ɗon sa yi restaurant ji ke wawata moftude Fouta jiida e Dakar sa tawi a saddinta bottare ma kono Fouta hirani ko saddinte bottare ko saddinte kaccari ko fawate gonga ni sa waɗi toon restaurant no wiyata masatade kono jiida comme Dakar sa fini soba wekkam sakosel ma dogi ala temps hay saddi mbiya Kadia waɗam livré plat goto mo temedde jeegom walla plat goto a faami ça pas lié o namda he ɗum taw par ce que sa waɗi toon restaurant ma saddini bottare ma kono wonɓe wayno daara en kono noon Kadia on banggue alay saago jalten toon par ce que ɗo e Dakar hoore muɗum nden ko noon yimɓe gurduno hay liggoytonoɗo so tawi liggoyima ko ma jofta nde fuɗɗa ñamtude galle muɗum walla bottade taw ɗum to liggoytono kono hande hewɓe son liggoyi mbiyata ko ooliye ko ndendintade defa e nder galle ma ko aɗa wawi wadde commandé e Kadia ñama Foutankoɓe so mbaɗama ɗum imposé han maɓe keeb par ce que hayso wona pour bottadi ndi walla hirandi ndi ma won hande ganduɗa jiɗɗo yaltude jogui bottade e gallum jogui hirande e gallum kono yalta daña ɗo ñamoy kono ɗum hande ɗiɗon place uji ene manque e nder Fouta te ko ɗum noddata ɗum waɗata attiré tourisme en ɗum waɗata attiré ko wayno no ko wayno donc sen jii wadde change de Fouta hande won raison ngaji sa yeehi toon ko wayno Saloum en sa yeehi toon ko wayno Joal en sa yeehi toon ko wayno Casamance en sa yeehi toon wona e nder Dakar kono machallah kala ɗo garɗa ma yi restaurant uji baɗɗum fayida tourisme en fof en jaaha zone touristique ha hande ne serti enen en ngala zone touristique Fouta en ngala maayo en ngala geej kono sen jiiɗi Fouta yaaha enen créé entreprise aji enen kay yahata ɗum sen dañi entreprise aji rewɓe ndaw hen worɓe ndaw hen yim temps wotta eɗen mankira ɗum ɗon par ce que eɗen jogui temps seɗen jiiɗi Fouta men
en mbaɗa créé ko wayno restaurant se kadiani walla goɗɗum en mbaɗat toon mowo meɗen ɓe mbaɗa toon créé ko wayno entreprise aji yimɓe ene dawa hen mbasa jogade temps miijidi ni cagguiɗa bottade par ce que ha jogori ñallude e galle aɗa saggiri bottade a andi a tartat ma daw liggeyɗa sa uddi toon restaurant ma waw yeyde ɓeɗon woni Fouta ko lobbi toon ko heew en ngala hôpital uji mawɗi en ngala entreprise aji sukaɓeɓe poti dawde hay entreprise goto hande ala e nder Fouta min kay 2020 he 2021 he puɗɗimi wadde perkante ni fewi Fouta à cause de politique ɗum mbaɗata o kono won ko jiimi e Fouta won ñamwonɗe kewɗe ɗe manki hen kono banda men pour jaam kala mbawɗo jogade enen milliardaire uji men ɗi gasata ɓe garta Fouta mbaɗa investir sukaɓe meɗen dañta dawi Fouta wawa hettide seeɗa kono hande Fouta jiida e Saloum en jiida e Casamance en jiida par ce que en ngala gueji en ngala maaji ko maayo men joguiɗen te maayo o en mbaɗa investir eɗen mbawi wadde hen investir liggoɗen hen sukaɓe ɓe ndema hen ne jooɓe journée hande hunde musata ƴew sukaɓe meɗen horfonnaɓe ɓuuron koɓe sankiɓe lanaji ndeysan en duwanimama ɓe en duwanima dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa yahanoɓe laaɗe ɓe ha canko hen par ce que eɗen gandi hande guure meɗen kewɗe nduɗo lowru ɓennudu won sukaɓe hewɓe yaaɓe hen en duwnima jinnaɓe mabɓe eɗen mbiya kadi yo haɗan en ɗo wadde ko wiide tan ko weltanade en no fewi eɗen gandi ko dokkaneɗon hojumuji kuuɓi ko bellama meɗen noon e mawɗo e kala saaha e joddade waɓe no Kadia en e wiide kadi wadde encouragé rewɓe Foutankoɓe foof walla rewɓe Fulɓe foof walla rewɓe ni Sénégal naaɓe Afrique naaɓe foof ko yo daro dado yo daro dado neɗɗo wi ene waɗa dépendre tan e jinnaɗo mum walla ene waɗa dépendre e banum gorko walla ene waɗa dépendre e joom galle muɗum kala ko goto wawi ko ɗiɗo mbawi ɗum kadi hande hay sinno aɗa jogui gorko ni hay sinno aɗa jogui banen woɗɓe wawi waɗandema hay soɓe jogui jinnaɓe mbawa waɓe waɗandema bammal ne heewi wiide jawdi jinnaɗo so tawi tikkinima holluma sehilma so tikkinima holluma bane gorko so tikkinima holluma kono jeyanɗa hoorema ni ko an tan jeyan ɗum hoorema wadde daroɗen dadoɗen mbaɗen no Kadia waɗi ni beele mbawen dañde ko eɗen mbawa jogade koye men teddinen koye men ganda noon kadi tout début difficile haydara finani weeli kala pinɗo hande dañi ɗo ko anda e wiide so haalnima ɗo rewi ɗo tan mbiyata ko c'est pas la peine pourtant sa muñi ko ma dañ ko dañi ko wadde noon Kadia ko beelama amen mawɗo kadi arde tawdemo ɗo hande e placement waddemo encouragé e yettandema Allah e wiidemo ya jokku golle konngol ma mbaynigu garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo sali ko jogade weltare ne fewi ne fewi ne fewi ay weltinadema darnema e Pulago mbimi no Kadia waye bisiya woni ko noon mbaɗa e ɗumen Pulago a yewani a tampani wallude rewɓe dariɓe a tampani dusde an min duwante onon e télé moɗon pindi e sukaɓe caméramoje moɗon o dariɓe gonɓe wonɓe gonɓe par ce que ko télé baɗɗo fayida ko télé jokkore enɗam ko télé wawɓe pusde Pulago kono mi salminima mi weltanimama mi duwanimama anen kadi ka poɗɗo hollirede anen fof anduma e darnema e kuusal ma e jogade fullo ma e fayida ma jarama Seydi Dia mbasa famnade kadeɗo moƴo weltanimama mi weltanima ɗo kala camaraji moɗon ɗi SMN SMN e Djiby Diek e Djiby mbasan hewde faaro mbasan yadude e Dia Dia o en tout cas mi weltanima on no fewi ko wiide tan banda men surtout enen rewɓeɓe daroɗen cirminiɗen liggoɗen haysino ko tufam Fouta ene wuuli waɗma glace e suwo kolloɗoma tufam aɗa yeeya ma jar ko gorko wawanma fof ko mbiɗa nane ko ñolowo ma ar kollo ma faam rewɓe hewɓe ene guura mette e nder dewlu mumen ko mbawona koye mumen kono nan daroɗen cirminiɗen kollen faaro dannen ko gorko wawi fof debbo no walde Allah jarama on jarama machallah Seydi Ly Allah jarama a jarama debbo mo mboolo min beltima no feewi yewtere nde waɗi fayida eɗen gandi kadi ma yeeɓiyankoɓe jabbo ɗum e doole en jetti Allah kadi en jetti yeeɓiyankoɓe Pin TV wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi eɗen mbiyaɓe kadi eɗen mbatta ɓamɓe haqqillaji no feewi yoɓe jokku kadi e jidde Pin TV yoɓe jokku kadi wadde abonné e seeno yoɓe jokku wadde partage vidéo ji yoɓe tinno kala jeebɗo yo waɗ partagé woni ɗum ko jeeɓa jeebna kala jeebɗo so waɗi ɗum partagé e groupe aji ɗi woni waɗi ɗum partagé e statut muɗum tan ma heddiɓe kadi mbawa heɓde hen kadi hewɓe ɗen gandi ɗen jeeɓa seeno taw mbaɗani abonné saabi ɗum ɓe ganda holko woni wadde abonné yen paam abonné wadde abonné e YouTube haydara wattama coûté hay mbuuɗa yoɓata sa waɗi abonné tan hankkandi a woni tergal e nder YouTube hay mbuuɗa yoɓata kala ko wawi yaltude kadi e seeno kadi ma waw yebde ko ɗum woni ko nawrata seeno yeeso par ce que eɗen gandi ko sen Pulago te enen fof eɗen gandi télé ko jawdi tigui watte hen wadde déplacé hande eɗen gandi ummo guila Maris arde ha ɗo e BCA o eɗen gandi guila essence uji mum wadde déplacé caméra mum e fof ko jawdi ha wonde watta hen investir
wadde paamen émission wona kecce wadde émission jaltude fof yoɓe jaggi no poti hen jagguide eɗen jettaɓe Allah noon eɗen jetta Allah kadi jagguɓe piindi guila hanki ha hande en nanti hen ha tiiɗi en jetti kadi wonɓe e nder piindi kala en jetti Allah en jetti les hommes de l'ombre ɓe ganduɗa hande jaggini en kaɓirɗe ɗe Ali Samba Nene Fall banam gorko sehillam Allah jarama a jarama en jetti kadi bandiraɗo gorko Djiby Dieng gorko mo Kanel e Kanereje en beltanimamo kadi kanko kamɓe gaari hande duusi en ɗo ene wonde nene meɗen sehil meɗen goggo meɗen Yumum Pindi TV on woni goggo Rougui Sall madame Diop wadde eɗen gandi kala ko feewi e piindi kala kone gardina piindi kala kone darna piindi ko dariɗo jamma ñalo suka kiiɗi hay sino ko pangude sa umminimo ummo dado o dogo rewe ma wadde hande kadi kanko duusi en ɗo e yidde tigui tigui darade kadi oɗo émission beele omo wawa fewde wadde eɗen mbiya yallah junno ko makko ko en calminima en calmini sehila makko fof en calmini ɗon funere makko ɓe yum makko o woni nene meɗen Aissata Mody Mbodj e Yumum Dongel ha to e Belgique o salminama o juurama ñaganama Allah moƴƴeɗe eɗen gandi ko yeeɓi yanke piindi tigui kono noon en jetti kadi Allah en calmini kadi mawnam mo ganduɗa hande kanko woni toon jaatigo muɗum woni Mayram Houleyli mawnam yeekam joom suudu Mamoudou Koumbali ha to e Belgique ɓe calminama kamɓe fof ɓe juurama ɓe ñaganama Allah moƴƴere en dewri ɗon en calmini yeeɓiyankoɓe piindi fof guilay ɗo e leydi ndi hay diaspora o kala ko feewi yewte nde ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken fof kadi ko enen kono wonano ko ɓurani men kewɗen winni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan dume mum Allah jarama on jarama ɗum noon noon min mbaɗa goûté yahata tawa ñamani min ƴeewa ko kajjali defi ɗo yo ko plein na ari mon mon